Nde mi toori sayge am. Taasem Kambata, galle Abdourahmani Salif Samba, o mi ɗon ko Fondu Bane, keɗoɗe mari. Debbo Fonde Guraar, taski hamme nana yoblo, sayge am. Bilal Birama Jina o fojo ko jawale ɗo tigga dande. Nawdi saɗe taski hamme nana yoblo. E Allah ya jingayɗo. Ceernal seeremɓe waliyat waliyaaɓe. Tikka moƴƴo defte jalaji maydereeji. Ganndo fannuuji Allah. Min e gelel ko ganndo maayo. Mi yiman ma taski hamme nana yolo. Hamme biro modi komi daraja makko. Subalɓe ngaññimo. Pewjani ba biro modi kome. Ba makko wuri juuri ngurdam naywi. Subalɓe mbi ngare ndaren mawɗo subalɓe gon. Giranam e nana yolo hamme. Sayge o nana yolo. Gorko balle walalde. Waynomo ɗo ko wondu Mariata waɗa jimo lamme biro modi kome. Jinne jiɗamo, seytane jiɗamo, subalɓe jiɗamo. Ɗon nden subalɓe mbaɗi batu. Mbiyam e yo biro modi kome dey naywi. Ngaren daren jaltaɓe gon. Bajono woni gangal nder suudu omo heeɗi. Taski hamme nana yolo hamme. Sayge nana yolo. Julla hamme nana yolo hamme. Hamme biro modi ko kurkal. Ƴettani kalaji saka wando saka awa. Subalɓe ndawi gañanago. Bamma ko biro modi ko ɓe jeeyi weendu nana kasgana wiye mawndu. Mawnde o ɗandu lodol kanŋe kabal diki demba. Ɓe mbi sen ndawi lappere tan sen juwi mbaroɗe. En gaddata jaltaɓe totten ɗum laaci. Kanko o natta heɓde laaci o naywi o wawa faddungo. Taski hamme nana yolo hamme. Sayge o nana yolo. Julla hamme nana yolo hamme. Laabi moode e dow moode. Gunna moodi ɗo gorko balle walalde. Gorko wacci baye cabulle. Taski hamme nana yolo sayge. Julla hamme nana yolo biro moodi kome. Nden subalɓe ndawi. O tini feere subalɓe, kanko nayejo mo woni gangal nder suudu, o wi noddane kam hamme. Hamme to fijanno noddoya ari naati galle. O wi sayge, o wi mo nam baboyam. O wi gañgu joli, gañanagu joli, subalɓe ndawi fewjande mi. Ar ɓallomi ɗo hamme ɓallimo, o wi mo sanduraɗi. Ɗi banduraɗi, illa ma kaabi dunni cugguɗi cahe. Gaño de semti baba jeeyi laaci, jeeyi hacce mumen. Saabu Allah ngara sa annabi kowata toganta togi ndi de yiyata, nanata, taƴata, helata. Kacce ko mama e ko ma dillata ɓuuɓire yum. Hamme e refti hen. O wi mana ko jangginmami ko. Ka gaɓotoɗo joni subalɓe. Mi fiiɗo feere lekki mi tawi. To ɓe ndawi to ɓe jiyata so wona gotiri, gotiri ndi ne mbale ngara. Taski hamme nana yolo hamme yam. O wi addanam kalasal. Hamme addanimo kalasal, o harli ɓoggol, o waɗi e kalasal hamme watti. O wi sa faye maɓɓe, maɓɓe kulɓine, maɓɓe mbi wota jol ɓama, ɓamani tuuba. Mbiya an tey, artanɗo jippinoɗo, ɗo ɓe jippinoɗo paya e maɓɓe. Eɓe ndaara ƴeeŋde. Maɓɓe cammo mbaror ndi haara e maɓɓe. Allah de andi kon, kono ko an woni juwowo ni. Suki hamme nana yolo hamme. Jula hamme nana yolo hamme. Wabu hamme nana yolo sayge. Nde en hamme dawi. Subalɓe ñalli awde jiyani hay hunde. Moni fo watti umde goɗɗo. Enen dey ko en heppuɓe ko kanko jaggi en wona gonga. Nduwen hay hunde tan ala ɗo. Ɓe mbi wallay won ko woni ɗo, eɓe geddodira. Ɓe coyni hamme en ara, ɓe mbi ƴeewo heppi, addanede laaci, ɓinguel makko nanara. Kiranam e nana yolo hamme yam. Nde no feewe wendu. Ɓe mbi mo hande woto jol. Omo feewe maɓɓe o jaabaki. O juuyo faye maɓɓe. Eɓe comma weendu. Gooto e maɓɓe caporgal mum dari keeci mbarol iwo yeege yo nooro. Kala ce dogi e mi ñaami e mi woofi. Mbarodi ari haa wirtimo mo dare e fumre. O junniti junngo, ngal wi hoggo, o wi aj mbaroɗi jeene. Sanduraaɗi banduraaɗi, illaaɗi ma kaabi dunay, cuggu cahet. Gaño dey semti baaba jeyi kiilaaji, jeyi hacce mumin saabu Allah ngara sa annabi kota. Tuk tokanta tokindi dey yiyata, nanata, taƴata, helata. Kacce ko ma, ma e ko ma e dillata. Say jawloni nanayo ɗo. Suwalɓe jeego bini gandi so kanko yuwi bamma ko jeyata laaji. Ngaari soppaama. Woy nguyo, laaci rondama farama galle makko. Ɓe jaggi firfira jaylo walama, jaylo walama. Jaylo nani wale takunu mayde de. Sambay nay coocali Allah yidunaade. Jaylo to kasga suki jaaji jeeri. Lugere jaylo nanga firfirɓe mbi ɓe dañi mette. Cukalel luutima ɓe. Dadule nadama baɗi tangilam balɗe.